jam ñalle mon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jiiɗaɓe te en ɗamaretnaɓe fodde fandare on caminama no feewi de on juurama on jettama on jarnama on ñaganama Allah moƴƴere kissal e daɗal en camini galle foof e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo nder leydi Sénégal e diaspora oɗo ko Diallo Demba to aynaɓe juuwa Samba Yaaji bel jotatako mo juuwi yoolo ka yen ɗum oɗo saaha joni eɗen paadi Ahmadou Kane Diallo gorko mo joom donde ma sénateur Gora Maysa Ali en jiiɗino wadde makko ɗo e yewtere nde tawno kadi ne neɗɗo kadi fewjat tan kadi ko Allah kadi hoddirta nden yewtere heɓani wadde kono noon oɗo saaha joni eɗen paadimo tan so naati ligne kadi o naati e galle he tan jokkodirede makko inchallah ko Diallo Demba to aynaɓe joni. Assalamu aleykum fedde yiɗɓe Ali Sow, Allah jarama on jarama ñanden on tijjinomin ɗo Allah waɗi dañɗen sankare dernière minute hande nde tohoro haalnimi so tawi mbiɗa heeɓi min ko mbawnomi jaggude fof mi woppat on mbawen yewtidde mi yoɓa ñamande ɗum noon meɗen ɗo e nder dingiral ngal dingiral fedde yiɗɓe Ali Sow mi yettimon mi juurimon e meɗen e disposition mon Allah jarama on jarama. Machallah kan jeeri Diallo jeeri jaalala waala Diallo iɗiɓe keɓani waccindiɓe kaala gorko mbo leeraɓe ardi ko foof Kane Diallo inde nde machallah wona e nder leydi Sénégal tan kono adresse o no wawi taw hewɓe ganda surtout ma noon kadi ngallo dingiral angal waɗi département Podor kono angal waɗi kadi e banggue hirnangue he joni noon eɗen jiiɗi kalana meɗen hombo woni Ahmadou Kane Diallo e ɗo jeeya e hol hitande e guure ɗe ndendinana meɗen ɗum tan mbaɗna meɗen ɗum mollar jiiri bandiraɓe mbawa kadi andu hombo woni Ahmadou Kane Diallo jeeri. A jarama Tokoro. Amadou Kane Diallo jibina ko wuro no wiye Guédé Chantier ko babam idi ɗon wonde imam ratib e sankima law noon Amadou Kane Diallo hande ene yaade 60 duuɓi e jeegom yayam noon ko jumanajo Amadou Kane Diallo ko pullo bammum ko pullo bammum ko pullo yummum bammum ko torodo Guédé e Dimat yayam noon kadi jeeya ko jum e ñanggaɗi e ñangaji ediɗi e ɗin fof taw Amadou Kane Diallo koye Podor fof jeeya komi ɓi Jeylar Abdoul Pullo Abdoulaye Hammad Mamoud Nana Kibbel Korko Foyor Mbayalti e ina wayno janggumi ko Dakar nehimi ko Tanam Alaji Samba Kane on rewe yummum babam woni Alaji Mamad Kane jiiɗi yumma Alaji Mamad Kane mo paamir toon woni bammum Papa Kane Mayo desno Mayo faati to e jum walla bammum Mansour Kane gonnon ɗo ministre infrastructure bon ino wayno ko ɗo woni Amadou Kane ko Amadou Kane mo département Podor Amadou Kane mo Pullo Amadou Kane mo Goudron Amadou Kane mo Waalo. Inchallah waɗi fayida no fewi Ahmadou Kane Diallo gorko mo jom donne ma sénateur Goral Maysa Ali Amadou Kane Diallo ndi ha heeɓi duuɓi muɗum jeegom jeeɗi holko Amadou Kane idi wadde woni ko gaynako walla naati koye français walla Qur'an walla ko arabe ɗon min jiiɗi garana meɗen noon a weltanama no fewi kadi jaabol ngol waɗi fayida no fewi. A jarama Tokoro nde jibinami nde 31 août 55 Allah waɗi nde jeertemi duuɓi tati lebbi jeegom ko nden babam rutti joomum sanki no wonno imam to Guédé Chantier mo wiye Elimane Jeylar nden noon tanam ƴettimi nehimi to e Goltappe nehimi ɗon mbeɗo janggo Qur'ana donc mi yiyani baali mi yiyani nayyi e ha dañmi 6 ans natmi école nde dañmi 6 ans natmi école ɗon e Goltappe donc min naatiri nasaran tan janggumi Allah wallimi kadi e haqqille mi meeɗa darade mi meeɗa dublude ha nde dañoymi entré en 6e jami Prytanée militaire woni école militaire mo Ndar gonmi toon kadi ha mbaɗmi premiére Allah waɗi bon gummimi ɗon taw ko grève mo mbaɗnomi dirigé min mbaɗa e l'armée jaltinami hedde décembre en dañmi bakam nden hitande kadi e mention jami université mbaɗi ɗon hitande mbattumi ɗon hitande wonde min mbaɗi grève kadi Senghor wi amen
e caggal mum gonmi janginde mathématique e nder lycée ji e nder collège aji ɗi duuɓi tati nde temmoye duuɓi 4 dañmi bourse jaami Nations Unies taw décret o kasama janggoymi to e France dowlo France ha gonmi expert en informatique te puɗɗimi artude gonmi directeur informatique mbo poste pendant presque duuɓi no mbayi leydi 14 hotomi wonde conseil technique mbo président de la république Abdoulaye Wade ha wattimi directeur général mbo COSEC gummimi ɗon gonmi ministre conseiller nde yanata nde mbiɗa woni ministre conseiller bon caggal mum noon hannde o komi médiateur financier chargé des assurances c'est-à-dire so probléme waɗi hakkude assurance naaɓe e joom e ƴettuɓe assurance ko min haalante mi régle ɗum taw neɗɗo yoɓata hay machallah waɗi fayida no feewi a yeehi ha a yettima ɗo ganduɗa ɗo mi namdonokima kono bandiraɓe so nani kadi ma kocci hen gandal no feewi no feewi Kane Diallo hadema e wadde politique hol meccal ngal guiɗiɗa wadde an walla an a diwtan mbaɗɗa politique e hol hitande natɗa politique a jarama min mi waɗi politique law guila mbeɗa woni élève guila nde mbeɗa woni élève nde jaltumi Dakar Bango en 1974 guila nden mbeɗa waɗa politique mbeɗa woni politique élève mbeɗa jangga mbeɗa waɗa politique ha Allah waɗi noon janggam nde gasoyto taw mi woni ingénieur informaticien mi wiye expert en traitement de l'information ɗum waɗi mi woni directeur informatique poste guila 1987 ha 2001 waɗi ɗum duuɓi 14 mbeɗa woni mawɗo informatique poste Sénégal fof e nde gummimi toon tan mbaɗami conseil technique ɗon après Abdoulaye Wade ƴettimi waɗimi conseil technique affaire informatique quoi donc no paamirtaɗal politique o mi sertani hen guila mbeɗa yaare presque sen beelama mbiyen guila mbeɗa yaare duuɓi 19 mi sertani politique o machallah nanama famama kono joni Kane Diallo wadde an tawi ko duuɓi 19 poɗiɗa politique wadde guila Abdoulaye Wade wonani e lamɗo an koye politique gonnoɗa joni an ko Abdoulaye Wade tan guiɗiɗa wondu walla a wondino e Abdou Diouf komi jiɗɗo namnade tan mbarmami heɓ pallanteje noon ndewoɗa mbaɗɗa ndewmi tikel ha jottodirɗa e politicien ji ha ndewɗa ha keɓɗa ɗo keɓɗa ɗo par ce que namnal ko ndewmi tikel tan ndewmi tikel ha mbawa heɓde information ngaji jiɗɗa ɗi joni jinmi ko andude beele an ko Abdoulaye Wade tan guiɗiɗa wondude politique walla hay Abdou Diouf meeɗi wondude politique a jarama Tawro ina wayno nde puɗɗimi nde politique nden politique ko parti goto wonno presque nden Abdoulaye Wade ni bon dillano no fewi puɗɗinomo dillude tan ko wonano no fewi nden ko parti PED e oɗo tan wonno Senghor ɓurno tidde hoto arde min mi tawama politique Senghor ko Senghor rewimi université wona Abdou Diouf par ce que somi wima 1974 aɗa nden Abdou Diouf laami Sénégal ko 2000 laami Sénégal ko 1980 1980 donc 74 ha 80 ko Senghor wonno ɗo min nde mbaɗami politique nden Senghor no haɗatno parti ji goɗɗi woodi donc min mbanno créé ande jeef mo nanaton o ko jibinɗo ande jeef ko hen min gonno kono komin suudinoɓe emen goni clandestin ko hen gonnomi donc ɗon puɗɗirimi nden kala mo jiiɗa ina dilla wondani laamu suuɗoto par ce que so jaggama tan sokete walla ware donc min koye ɓen gontinomi ko ɗon puɗɗirimi leyi ɗon ha haqqille o min mbaɗi fedde ina wiye rénovation jum jibina en 1976 nden nanmi hen jibina ko 74 kono min nanmi hen ko 76 e ƴettumi golle ɗe nawtumi ɗum Fouta pour ha fuutankoɓe mbawa finde mbawa andude nden jum ko ujunnaji ɗiɗi yimɓe tan gonno tonete bon alano étage alano haydara bon min puɗɗi noon emin mbaɗa jime e jimɗe taw nden mi nanano pular no jahatmi toon janggumi pular ha mbawmi ɗum nde battumi noon nde gandumi komi pular ko beltimi hen mbimi noon sukaɓeɓe yooɓe tinno ɓe ganda koɓe jogui ko no tiiɗi par ce que nden ko goltappe tan gonno mbeɗa arta ɓe nani wolof tan mbimi ndeke pular no heewi fayida yooɓe jaggu hen min gone wadde jime jimɗe e gueɗe kewɗe mbaɗe noon ha Allah waɗi min mbaɗi ñalɗi pinal juɓɓon 72 heures fuɗɗi ko en 1990
ha duuɓi ɗiɗi fof no waɗatno bon nde PS noon yiiɗum Abdou Diouf en jiiɗumen mbi oɗo cukalel somin gartirani mbo e langga men o bonnata komin jahata ko ɓe mbaɗimi convoqué ɓe kalda yam ɓe mbi sa natani e PS min pusat fedde ma nde te min nden kala ko dañmi fedde nde ɓurinimi woni ñalɗi pinal woni fedde culture ɗum nawnomi e babmal ɗum nawnomi e gueɗe kewɗe matum men garoy hen ɗum waɗi noon natmi e nder PS gondumi e tendance Abibou Daten e Lobbat Fallen ina wayno presque ɓe mbaɗinomi ni presque directeur de campagne mabɓe o hen gonmi ha nde PS yani nde Abdoulaye Wade noddimi wi kam min gandal ma ngal mbiɗa sohli ɗum nden taw PS ne waɗimi député candidat député mbeɗa woni caggal Kalidou Keneme wonande anduɓe mo doɗel naade bon nde Abdoulaye Wade faami ɗum noddimi wimi komi cohluɗo gandal ma ɗumon mi jaaɓi waɗimi conseil technique en 2001 14 mars 2001 mais mbimon politiquement ɗo gonnomi ɗo ɗon keddotomi o wi ɗum ala probléme keddimi e PS min jeeyi élection piyami nde piyami ha gaynumi o ɓe nodditimi ɓe mbi eɓe cohli gandalam base am wi kam sa yahani minen min goppete saabu oɗo ko laamu sohluma wona an sohli laamu donc so laamu noddima yaha ɗum addi natmi e nder PDS le 2 août 2001 ko nden natmi hen emen dogo ha gonmi hen président fédération e nder département de Podor emen dogo ha ni joni en 2014 ari noon mbaɗmi créé fedde wiyetede ɓamtare liggeyel Sénégal ɗen fedde nde mbaɗmi ɗum créé jaami élection 2017 gardimi listam datmi liste uji nogas e goho kono nogas e joyyi daɗimi mi dañani député kono mi dañi yaajede e nder Sénégal foof bon caggal mum ɓe ndewe yam pour yomi artu calimi dañmi caɗele e justice e foof gonmi hen meɗe haaɓe ha Allah laɓɓinimi ko en 2018 noon nanodirmi e Macky Sall min nanodiri e programme min nanodiri donc comme ko min mi dañano puisque min mi yiiɗinoma député mi dañani min kam wawata yiilade wonde mawɗo leydi mbimi noon yomin jiiɗo candidat min nanodiri e Macky Sall guila nden noon koye makko min gondi min cayani APR soko noon ko kanko min jagganto e 2019 min naati hen no feewi ha résultat dañaɗi ɗi emen gandi emen nden hen mbeɗa liggoɗo donc e Abdoulaye Daouda Diallo woni coordonnateur o mbeɗa wonde to jumto e Cheikh Oumar Anne e woɗɓe foof ko jaam woni ɗon e a jarama ko ni woni parcours am politique ko noon tigui Ahmadou Kane Diallo jeeri a weltanama no feewi Kalidou Keneme on ko mbo duɗen eɗen gandimo kadi no feewi eɗen ganduɗoma ko wona ɗum ko Ahmadou Kane Diallo a woni maire jumɗonno Massinatoro Guura Maysi Ali maire o ɓocciti e junggo ma joni holko jangguɗa hen holko jangguɗa yaade ha wona maire ɓoccitoma garta mbiya aɗa yilto maire ɗon holno somi nanimama ɗon hol yiyande ma e hol jangde jangguɗa e wonde maire ha ɓoccitoma est ce que a andi holko saabi wonde maire nde ɓoccitima gueɗe gonguel nguel en mbayri nande rénovation de Djoum ina dilla holko saabi gueɗe gonguel nguel beele rénovation Djoum est ce que an aɗa fentanno hen morceau ji aɗa yimanno hen tokoro wona 622 ko 522 52 66 donc wat ittu 622 52 66 mbaɗa 522 52 66 Diallo bisimilla ma namnal noon ɗon e dow ma he caggal nde mbaɗɗa agité ɓeɗo musidɓe eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe no feewi e nder dental he kadi ko Ahmadou Kane Diallo waɗate invité du jour bisimilla ma aɗa hetta e tokoro mi jaabimama gilnani mataw a yiyani jaabugol ngol mi watti ɗum hay partagé mataw a yiyani jaabugol kono mi jaabima gilnani patanmo ko question ngaji ma machallah mbeɗa soyno aɗa ari surtout aɗa ara wadde ha telloɗa sa tellima ha haljiti inchallah mi heeɗo ko kalɗa on saaha mi arta a weltanama no feewi e deuxiéme question ko fate rénovation Djoum 72 heures fuɗɗi ko 1990 min dewni hen 92 94 96 98 gueɗe nden min totti lenggue ɗe worɓe mais ronki yaade
bon première bande rénovation jum effectivement ko 1979 waɗa bon min muuloy ɗum France to kono bon mi fentanno jimɗe mi fenta aussi jime kono min wo yimatano mi fentatan ɗum mi wattani ɗum récitation bon ɗum noon comme yo andire noon merci ko ɗum ɗo wonno namde ɗe ko waɗi rénovation dillani joni ko haydara min mbaɗino festival goto nde festival des arts nege watte nde gasi nde min ɓamti festival goɗɗo Allah waɗi min dañi hen sankare ñande hen guila nden noon ɗesi dartade kono oɗo temps ɓeɗen yewtide hen pour ɓamtude ñalɗi pinal ɗi par ce que ɗum ko pinal manggal e nder jum e nder diwan o foof ɓeɗa haalde ɗumen e ardiɗo wuro ngo wonno culture koko waɗa décentralisé kamɓe ko liggey mabɓe ɓe poti wadde bon so nanodira foof mami wattu hen doolam mi forma sukaɓeɓe ha wooda no ɗum wayi ha ɗum sinke ha feewa saabu ko jibini e jum heewi no feewi saabu ko heewɓe hannde ne goni rapport uji ne goni yimmoɓe ne goni waɗoɓe gueɗe kewɗe koko rénovation formi ɓe ɗum noon no moƴƴi kadi sukaɓe less aroɓe ɓenne wooda ko goppana ɗum waɗi haqqillam nan hen no feewi no feewi ko doole ɗe e mataw yot nattino heeɓede tan bon mais joni joguiɓe doole ɓe somin nanodiri ɓeɗe wawi wadde ko ganduɗa ko ma mawnu e sukaɓeɓe machallah Ahmadou Kane Diallo bandiraɓe ɓe nani ɓe paami joni to banggue rénovation jum Baba Maal elle ko hen jeeyano e woɓɓe holɓe en est ce que rénovation jum heddiɓe hande classe uji maɗi est ce que ɓen hande aɓe dilla hen walla ɓen kam fof goppiri hanti wonɓe less ɓe ɗon amin jinno andude ɗon sen pari ɗon kadi après jawten e politique he garten noon e politique oɗo saaha joni ko wuuli jaw ko e mandaji ɗi ganduɗa ɗi nanɗo teggodira ɗi ganduɗa ɗi ardi ɗumen oɗo saaha joni wone tope ko président Macky Sall ko noon tigui Ahmadou Kane Diallo en piikan hello en pewtigayte président Macky Sall Amadou Kane Diallo président Macky Sall koye deuxiéme mandat yarata walla koye premier mandat ɗon ko namdal bon ino wayno namdal magal wonko soomi less hen kono ko mbawmi wiide tan so tawi mandat woni a waɗama élire a waati aɗan waɗa dirigé e président Macky Sall waɗino mandat gadiɗo woni 2012 haye 2019 waɗi 7 ans wurti guila 2019 nan waɗa deuxiéme mandat mum waɗa deuxiéme mandat to banggal gardingo maintenant an namdiɗa ko est ce que omo jogui droit wadde troisiéme mandat walla ala ko ɗum woni namdal gongal less bon eɗen mbawi wiide ko idi foof nde wino omo ƴetta duuɓi jeeɗiɗi watta ɗum duuɓi jeeyi ko conseil constitutionnel wimo ala hen droit te constitution men o wi ko aɗa foti wadde mandat ji ɗiɗi hen goto foof taw ko 5 ans donc so tawi ko conseil constitutionnel wimo jeeɗiɗo wawa wontude 5 won hen ne jaggui oɗo mandat gadiɗo alano hen mandat oɗo kam mbo woni wonno ko duuɓi 5 inan hen donc ɓen jagguɓeɓe oɗo mandat mbo duuɓi jeeɗiɗi ala hen puisque conseil salimo yo artir ɗum duuɓi 5 ene wawi jaggude o woni koye premier mandat makko so gasi omo wawi jogade droit dañde deuxiéme mandat bon ɓe ganduɗa ɓe noon jaggui ko mandat o hayso woni duuɓi jeeɗiɗi walla duuɓi 5 ko mandat tan oɗo woni deuxiéme mandat makko effectivement constitution ne wiya e sa waɗi deux mandat consécutif a wawa wattude goɗɗo ɓen ko ɗum jaggata kono foof e waade noon il faut pamotiren ko woni ko goo ko conseil constitutionnel goto rokka wiide o no wawi wonde candidat walla wawa wonde so tawi tan koye conseil tan tuuga hohoɓe hewɓe politique mbi omo jogui droit yiiloyade troisiéme mandat par ce que Barthélémy Dias haali ɗum professeur Babacar Gueye haali ɗum Zouankek haali ɗum par ce que e nder constitution keso o e nder ko wiyete ko les mesures transitoires windaka hen constitution o ina waɗa appliqué e mandat mbo woni o tant que windaka noon haqqillaji ne gadda nan hen ala hen kono so tawi tan ko conseil constitutionnel o ko wino ko mandat duuɓi jeeɗiɗi wawa wattu ɗum 5
te ɗum ɗo e oɗo constitution wiya ko mandat ko duuɓi 5 te ɗiɗi mbawa so reggodiri ɗiɗi ko ɗon haɗata haqqille ne wawi addude yewte ko hay goto anda kono on en jettaki ɗon taw premièrement pour kalen haala est ce que mo wawi wonude candidat walla wawa wonude ɗum fawti koye kanko yiɗa d' abord il faut goho yiɗa ɗiɗi so yiɗi haw gayni o waɗa déposé candidature makko ɗiɗi conseil constitutionnel wi no jaɓi ɗum walla jaɓani so conseil jaɓi troisiémement hay so jaɓi omo woni candidat ma leydi ndi wotanmo nde wawa dañde troisiéme mandat ɗum heppino Ablaye Wade donc ɗen gueɗe tati sowa arde ɗum noon haalde ko yontani ko bonnude haala mum tolniɗen ko kanko Macky Sall omon ardi Sénégal omo heddora duuɓi tati te ko kanko jagganten kanko gonduɗen jiɗɗen ko yo jokku programme makko jiɗɗen ko yo jokku programme makko ko waɗi jiɗɗen yo jokku programme makko te men jagganmo ko mbawɗen fof ko par ce que goo kanko président Macky Sall ko Allah rokkimo ko Allah mo rokki ɗum e Sénégal taw Allah waɗimo directeur département Allah waɗimo directeur général Petrosen Allah waɗimo ministre ha ɓooyi Allah waɗimo ministre d'état ha ɓooyi Allah waɗimo premier ministre ha ɓooyi Allah waɗimo président assemblée nationale ha ɓooyi Allah waɗimo président de la république du Sénégal ala goɗɗo dañde on parcours e nder Sénégal te kadi ko suko taw ɗum noon nantade makko ko limanagal ko yidde wuro ngo ɗum ko goo ɗiɗi kadi ko kanko Allah rokki e laamu makko pétrole et gaz feeñi te pétrole et gaz ne heewi kaalis ne heewi addude jaam so tawi renama e Allah waɗi ko tagi ɗum feeñe gurdam ko e guura makko ko par ce que kanko ne eɗen en jii Allah waɗinimo ko ɗum o janggi ko pétrole et gaz ndekete noon Allah juumani yama pétrole et gaz feeñatano tant que kanko président Macky o laamaki leydi ndi Allah lamminimo feññini pétrole et gaz kanko noon andi tigi rigui noon pétrole et gaz hutorte ha ɓamta leydi donc ɗum ko deuxiéme raison mo ganduɗa eɗen poti nantade makko troisiéme raison o ko pétrole et gaz kala ɗo woni saysayeɓe nan taadi leydi ndi nan jiiɗo addude bone ha kepta pétrole et gaz o won guure kewɗe ko noon ɗum wayi nan Mozambique nan banggueji goɗɗi haareji tan ɗi gasata par ce que yimɓe goni tan ko yidde ñamde ko woni ko ɗon ɗum woni cadde ɗum woni koɓe mbaddata ko e guure kewɗe ɗum noon sen jiiɗa ɗum sen jiiɗi enen pétrole et gaz kutoroɗen ɗum ha nafta men ha ɓamta men no ɓamtare ni ɓamta leydi ndi foof ala budda enen foof gonen caggal Allah caggal makko dokken mo doole haw huule par ce que so neɗɗo huulaka tan waɗata ko boni ɗum noon mbo yiyantaki hulantaki wona enen tan wonduɓe makko pour wonde caggal makko hayɓe ganduɗa ɓe ina jiilo leydi ndi ina foti won caggal makko par ce que so leydi natti ɗo wonde ala ko laamotoɗa ɗum noon hay opposition ina foti arde kañumenne kamɓe foof wondude men ɓe dolnombo pour ko ha ɗo e 2023 ko nden pétrole et gaz fuɗɗoto yaltude taw quand même caɗele garata e leydi ndi ha yimɓe ne gaddan men ɗo wiyete djihadisme en gueruji ɗi hay goto anda mataw men gartoyi affaire ko kewno ko mi haalano moon ko soomi nder hen ha par ce que huɓɓude walla helde walla bonnude walla wujjude kaake janane ɗum jeeyaka e hollude a weltaki ko noon tigi tagor Amadou Kane Diallo gorko mo jumɗonne masinator Gora Maysa Ali walla kadi somin mbiyala min mbiye gorko mo leeraɓe a yaajnima no feewi e jaabol ngol a yaajnima no feewi men garoy hen gueɗotoɗen koye remanimat mbo ganduɗa waɗi ko ɓooyani no feewi ɗum holno jiiruɗa ɗum woɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe APR ɓooyeɓe hen jalti woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe gonano APR naati ɗum ɗon joni hol yandema hen après garana meɗen Antoro Sonko e Adji ɗonne kadi amin jiiɗi kadi garana meɗen ɗon holko saabi neɗɗo porté plainte photo notoyade waɗa conférence de presse kono wona laabi ɗiɗi laabi tati ɗon fof kadi amin jiiɗi kadi garana meɗen ɗon ko wona ɗum ko to jaabowol ma to est ce que wona conseil constitutionnel ɓeydi pusde président Macky Sall ha wawa wadde 3e mandat jowen ɗo ha yes seeɗa tawa kadi ari jokken jokkiden tokoro a jarama ino wayno ko
ko giɗiɗa ko wiide ko affaire remaniement mataw jiɗɗa wiide ko won waylo baɗɗo par ce que remaniement sowa wadde won yaltuɓe won naatɓe mais ko ɗum autorail noon way tan kala gar mo garɗa won joloɓe won tellotoɓe quoi ɗum ɗon kam koye aduna tawa en cuwa ɗum liirde no feewi te kadi yaltuɓe ɓe ne mbawi garta naatɓe ɓe ne mbawi kadi yaltude par ce que mandat o sowa gasde ko duuɓi tati ciftoren temps Ablaye Wade no waɗatno ni naata ha ɓatto yalta walla ko way noon bon so ɗum ɓenni ko mbiɗa ko kadi ɗon mbattintomi conseil constitutionnel o est ce que kañum wona puusata Macky ha calcule 3e mandat bon mi sikkani ɗum par ce que Macky so a wiide no waɗa 3e mandat neɗɗo yo fade ha wiye mbeɗa yiiɗi neɗɗo kay so wiyani mbeɗa yiiɗi hoto yimɓe mbi par force o yiiɗa par ce que laamu wona neɗɗo fof suusi laamude wona neɗɗo fof suusi ardade leydi ɗum noon goppen ha wiya mo yiiɗa so wi omo yiiɗi o waɗa ƴeewen somo waɗa déposé so déposé ƴeewen soma conseil jaɓ so jaɓi ko nden caggal mum noon leydi Sénégal est ce que ma jaɓ ko nden o wawa dañoy 3e mandat ko ɗum yantani taw te kanko e hoore makko yiiɗa kalɗo hen o yiiɗi ko wadde concentré ligguey makko jokken hen ko faate noon e affaire Adji Sarr e ko kewi ko bon ɗum kam min ko gueɗe tati jiimi hen ko iidi fof ko hakkude suko debbo e suko gorko leydi ndi mo gonɗen o eɗen gandi ko ndemen deƴen tan yimɓe ko suuriɓe rek mais ya trop waɗoɓe ko way noon no wayno leydi eyyi mataw noon ko Allah suustimo tan wayno wayni so waɗi e waɗani fof ko Allah suustimo so on ko haali ko no woodi walla woodani ɗum ko laamu tan haalata ɗum ko laamu to banggal justice ko justice tan jogori ɗum haalde kono ɗum vraiment ko détail par ce que Sénégal fof ne jogui probléme aji ɗi ganduɗa ɓurɗi wadde fayida ko ɗum ɗon bon deuxièmement noon kanko ko politicien omo andi ɗum ɗon no wawi mo rewde ha wooda ko bonnanimo o waɗi hen réaction politique o noddi yo yimɓe garda yo mballumo yo gonde makko o huɓɓi wuro ngo o waɗi ko réaction politique ɗum ɗon kadi ko probléme makko so tawi e nder réaction politique o wonko waɗi hen ha jibini ko fotana jibindemo kanko rondoto ɗum eyyi ɗum ɗon kadi ko banggal justice maintenant min gandumi tan ko won yimɓe tampunoɓe won yimɓe heydunoɓe won yimɓe kaaɗnoɓe won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kaaɓiri ko par ce que ngala liggueyaji kaaɓiri ko par ce que liggueyaji mumen jahani kaaɓiri ko par ce que covid o wiya ko cohoɗe wiya ko couvre feu natti yeede natti yiide koye mumen ɗen foof no paaɗira nde dañi noon ɗo gulliti tan naati hen woni wullude sayseɓe kadi naati hen gaddi armuji gaddi foof huɓɓude wuuro ngo ɓe mbaɗa hen profité yimɓe ko heyɗuɓe ɓe ñaami ɗum waɗi sen président wiɓe mi faami moon ɗum woni firti mi faami moon omon rutto donc ɓen gueɗe tan foof kawri ɗon ɓe ko opposition meɗen andi heɗɗo bonnuɓe ɓe walla huɓɓuɓe ɓe wona yimɓe Sonko wawa wonde yimɓe Sonko wona yimɓe opposition meɗen andi ko bonni ko ɗum ɗo sayseɓe heewɓe ganduɗo hay so wona haydara no mbaɗa agressé yimɓe saka noon ɓe dañi occasion ñamɓe ɓe noon ƴettuɓe no guddiranaw galleji maɓɓe ɓen ko heyduɓe eyi ɗum ala donc probléme min sikki ɗum ɗon fof en ɓeni ɗum ko tiiɗi ko alhamdoulillahi rabbil alamin nde président e gouvernement o e militaire ɗi ndewani ɓe ha gone warde jamma e ñalawma par ce que guure fof ko noon wayi donc alhamdoulillahi rabbil alamin sernaɓe kaali hen jaam dañtama jiiruɗen ko yo jaam ɓooyi affaire noon suko debbo e suko gorko ɗum affaire sukaɓe min komi mawɗo joni ko noon tokoro a leeli noon sa leeli ta meɗen gasat tawa en mbaɗani haydara a leeli jawaɗen fe mbeɗa andi won naddanoɓemo téléphone aji ko wona ɗum ko yo Allah yettin mango ha yettoɗo foti yettade ɗo joni ko jiiɗen caggal nde waajo wulli luuki wi gaare jalte yo gonga majji yo fenade yaa dow ha yimɓe fof jalti gulli luuki no mbiɗa ni heyduɓe gone bonnude ene bonna ene nawa bagasuji janat ene potta e woɓɓe ene mbaɗa ko mbaɗa ko ene naata e osaji enen jiiɗen ko président Macky Sall o way kono calliɗɗo ni saabu kanko en mawɗo leydi ni mbeɗa jogue makko respect no fewi kadi min hooram ko kanko jinmi kadi kanko gotantu joni est ce que mitinaji ɗi ina jarno walla jarani mitinaji mbatteɗe nder Sénégal département Podor Ziguinchor région de Saint-Louis ha nokkuji fof nana mbaɗa mitinaji est ce que mitinaji meeɗi yiiɗi mitin tawa wona campagne tawa wona élection ngaji est ce que ɗum ɗon meeɗi yiyede est ce que ɗum ɗon ina foti wonde gueɗel gonguel nguel financement ji beeteɗi ina mbaɗe financé ji
jeune ɗi est ce que ɗonne kadi wonko ganduɗa hen Ahmadou Kane Diallo gorko mo jumdanema sénateur ɓe a jarama tokoro bon ina wayno yimɓeɓe sa dawani tan a hirdat kono kelle yimɓeɓe gamata yimɓe mbi yimɓe jettata koye mumen yimɓe mbi sukaɓe mbi ɓe dokkaka liggey yimɓe mbi ɓe ballaka e entrepreneuriat woni financement ji yimɓe ne jahana nawa ɗum kadi wiye kadi pourquoi ɓe mbaɗa ɗum donc mi sikku il faut yimɓe ganda ko jiɗi min waɗi Fouta balɗe 13 12 13 o gartumi mi wonde rewɓe tourné mi waɗi département o fof ɓe nawi ɗo nete million ngaji 80 millions woni million ngaji temedere mankuɗi nogas woni capanɗe jeetati million ɓe nawi ɗon 44 tonnes de riz ɓe nawi ɗon moulin ngaji 22 nogas e ɗiɗi e pecci ɗum ko arrondissement ɗi rewɓe bon yo kutoro par ce que wonko nafata c'est comme tan de président Macky ƴettirno 1000 milliards woni ko yaltini hen watti ɗum guura totti yimɓeɓe par ce que yimɓe ko tampuɓe bon caggal mum noon leader uji ɗi mbi bon covid o comme gasi décret o ittama par ce que ɗum wannoɓe tellaki wona ɓe gandi no tellade ko décret o wino hoore ɓe mbaɗ rassemblement ji kono décret o ittama ɓe mbi yoɓe tello ɓe namno sukaɓeɓe holno ɓe ballirte e liggey par ce que ɓe gaddi ɗon ete ko wayno apixen ɓe gaddi ɗon ko wayno ADPM en ɓe mbadde mabɓe forum aji pour namnade e ƴettude dossier ji mabɓe ɓe mbaɗa financé mais déjà e tabal ngal ɓe pawi hen 80 millions bon ɗum kadi no moƴƴi mais ensuite so tawi ɓe nan gulla nan mbaɗa nde opposition dari na waɗa marche no ummi palais de la justice no dogo partout no holle yimɓe ɓe gondaka eɓe gulla kamɓene eɓe mbaɗa ŋaña Macky Sall eɓe mbi Macky Sall tinnaki waɗani fewani eɓe kalanoɓe koɓe beela foof mais c'est normal que yimɓe Macky darto mbiya Macky minen emen caggal ma ko wullat ko nawrani amen ɗum waɗi Podor wi ko kañumen goni titre foncier Macky Sall ɗum kay ala ko boni hen ɗum wona campagne fuɗɗaki campagne so fuɗɗama wiyete ko udditama mais wona neɗɗo hay woppata ha campagne tan ara so tawi ko ɗum kadi furankoɓe mbiye onon garata ton ko ha campagne ɗum noon mbeɗa sikki ɗum hay probléme goto ala hen Dombayi au contraire ko waɗa ko no moƴƴi que il faut saro e Sénégal pour que wonɓe caggal ganda Macky soit pertude laamu ngu Macky ha joni yimɓeɓe koye makko gondi par ce que ɓen mbiyata ko natti dañde majorité sa yimɓe no kuɓɓa no luuka c'est parce que ɓe gondani makko ko ɗum ɓe mbiyata ɗum noon e hollirde law ko au contraire pour hoto ɓen jeeyede e addandaɓe dooleji kadi ɓe bonna ko mbaɗata ko no mbanno Sankara e woɗɓe ɗum kay neɗɗo ko normal foto waɗede donc min mbeɗa sikki hay probléme goto ala hen min foof nde tawimi ɗon te kala ko waɗa hen ina moƴƴi wona politicien waɗa ko waɗa ko no moƴƴi hayno ƴettumi konngol bokke jalluɓe yimɓe foof nani ko mbimi ko mi wiɓe yoɓe ɓeydo hettade sukaɓe ɓe yoɓe ɓeydo hettadeɓe yoɓe ɓeydo walludeɓe ɓe balli suko hay sa walli ɗum hannde janggo yejjittu kono yoɓe jokku e wallude kono yoɓe guddi téléphone an ma ɗi yimɓe ɓe ne keɓaɓe ɗum kay no moƴƴi ɗum noon mbaɗmi proposé lebbi ɗiɗi fof yoɓe jaat Fouta ɓe mbaɗa arrondissement fof ha gasa wona meeting ɓe mbaɗata ko tourné ɓe ɓeydo andude yimɓe ɓeydo haaldude e mabɓe ɓe gadda caɗele yimɓe soɓe duttima min mbaɗa ɗo hede batu ɓeeto pour ƴewde holko jaggere hen fewndite so lebbi ɗiɗi timmi min jaaha arrondissement goɗɗo ɗo e lebbi jeetati fof gasa par ce que min politique jiimi hen koko nafata yimɓe ko nan ko nanmi ko yii ko jiimi ko nda e ko dañmi ko machallah ko noon de wayata nde waɗa fayida politique ko yii ko jiimi nan ko nanmi nda e ko dañmi ko kadi toujours yo neɗɗo ruttoto to ndemandi fooli jiggandi kono noon enen jiiɗen fuutankoɓe bojji mumen fof ko président Macky Sall jaggi dañi e Fouta député ji e ministére uji kono kamɓe fof ɓe koɗi ko Dakar ɓe ngala haaju Fouta ɓe ƴeewata caɗele fuutankoɓe ɓe gaddana Macky Sall ɓe Fouta nawane ko ɓoyani ko mbeɗa haalda e leader politique goto o wi fuutankoɓe ɓooyi wonde laamu he kono noon ɓe meeɗa wullu ɓe meeɗa luk ɓe gulli ɓe luuki tan koye président Macky Sall marque président Macky Sall ɓe jawi te Fouta wona ndiyam tan yiɗi ina yiɗi gueɗe kewɗe Dakar ko dañi ko Thiès dañi ko Ndar dañi ko Tivaouane dañi Touba dañi ko
yo nawre noon yaara bange funnaange mbarma enen fof mbarma leydi ndi ɗo ɓaariɗa fof ko cukalɗa ko ma dañ ɗum toon eyyi ɗon kadi min jiiɗi kadi garna meɗen heen on beltanama no feewi. bon mi wayno tokoro jinnomi ko won toɓe ɗe memmaka te haala kan noon juuti taw mbeɗa yinno memdede seeɗa mi woppuma mbaɗa dernière question mi daña no poftirimi par ce que noon juuti seeɗa ina wayno ñaaguimi Allah ko président de la république yo namno SAED waɗanamo situation ndewri ndi woni cuvetaji ɗi par ce que won heewɓe jahani campagne o anda ko taki ɓe jahani campagne probléme aji ɗi dégle won heen ko leyɗele ɗe natti jibinde so natti jibinde il faut ɗe mbaɗe laboure ɗi pewdite won heen ko ñamale il faut ñamale ɗe jooɓe won heen ko motoji pompe moƴƴani ɗum fof ina foti waɗne on situation so waɗnama ɗum o régla ɗum par ce que yimɓe ɓe so ɓe deglanako ɗum ɓoye gona weltotoɓe fawti heen forage uji bonɗi ne keewi par ce que ɗi ɓooyi ɗi pewditaka donc yo waɗane situation forage o régla ɗum fawti heen caggal tan ko wallete ko sukaɓe woni forum des jeunes ɗum ɗon fof ɗum no moƴƴi e wallude ɓe liggeyaji ina moƴƴi carte sanitaire o ƴewte ɗo waɗano dispensaire waɗe dispensaire ɗo wonno dispensaire watte centre de santé par ce que neɗɗo so sellani wawa liggade fawti heen wonɗo ngala école aji wonɗe wonɗe abri provisoire uji yo ɗum fewdite e nder Fouta par ce que Fouta woni titre foncier makko fawti heen ina waɗi taliji poɗɗi jokkitede bon ko wayno Diatar ha Halwar yo jokkite heureusement ɓe kaali ɗum to bakke jalluɓe ko wayno kadi to e hedde gasnirde nde woni ummade mbeɗa sikki ko Demet ha Kaskas yo fewndite par ce que ha Demet y a aucun probléme pomuji ɗi yo fewde yen gandu noon fewdude ɗum weeɓani Fouta par ce que ene heewi caali ɗo heewi caali fof ko kaalisaji ɗi keewi tali goto portiɗo na wawi taw aɗa waɗi ɗum sur 200 kilomètres mais sa yi aɗa waɗi ɗum e Fouta a diwata hay 50 kilomètres par ce que caali ɗi keewi te caali ɗi so ndiyam ala ɗo rewi tan bonnat taliji ɗi donc yo yimɓe gartir haqqillaji mumen ɗumen mbeɗa ñaagui ko wayno pont-yel tokosel gonɗo Diaro Walo yo président fewdu ɗum mbeɗa sikki yo Fouta addane kadi ndiyam jarateɗam ɗo manque ndiyam yo addane ndiyam ɗo radio ji ɗi yo radio ji ɗi jahat e nder Fouta radio ji ɗi yo jahat Fouta télévision ji yo jahat nder Fouta électricité wonko fuɗɗi hen arde yo jokku téléphone aji yo jaña yo spectre uji jaña donc Fouta no foti ɓeydede ligguey te mbeɗa sikki so président hollama ɗum liggoto saabu omo yiiɗi Fouta Fouta ne yiiɗi mbo ɗum noon Allah jarama on jarama Amadou ina wayno ko jisani mbaɗɗa saabu mi jaabimama guila question o arani ƴeew ko jaabugol ngol tokor a weltanama no feewi waɗi fayida no feewi kono waɗ feere kaala ko ganduɗa ko aɗa yinno ɗum haalde e nde tawno minen wawata namnodade foof no wona fof gandinmi kono noon andene ƴeew kala ko jiɗɗa message mo jiɗɗa yawtinde o jawtina e kadi holno jiiruɗa groupe o beele kadi aɗa andi kadi Ali Sow aɗa andi Ali Sow inndaɗo groupe o kankone ko neɗɗo mbaɗɗo fayida oɗon poti annodirde oɗo saaha mon ɗo yete Dakar kono ko hedde diwan Louga to o jeeya kadi ko France o ɓuuri wawde wonde e on calminama on beltanama yo jaam on toon machallah ko wona ɗum koyne hodditi ɓoggol ngol kala joguiɗo miijo ngo yiiɗi wadde proposé walla ngo yiiɗi namnade question ngo yiiɗi namnade Amadou Kane Diallo wawi tellade Amadou Diallo nanɗo guila o yahani Amadou Kane Diallo gorko jumɗonde ma sénateur Gouram Maysal taw kay fedde yiɓɓe golle Ali Sow gorko mo Saare Mbari eyyi tokoro on jarama onon heɗotoɓe on jarama oɗon jaafo kadi mi tampu seeɗa tan so wona ɗum men jokkatno question ngaji ɗi mi jaabo kono ko ɓuuri ko tidde mi haali ko wonno yiyam te kala ko ponɗa namnade a namnirim ɗum e haqqille mbeɗa welti e groupe o mbeɗa welti e teddinaɗo groupe o yo Allah suuren yo Allah renen mbeɗa tintini yimɓeɓe tan mbeɗa jogui fedde nde gardimi nde ganduɗa ko mouvement politique ne wiye ɓamtare liggeyel Sénégal ko leƴƴi ɗi fof goni hen kono ko men ko wonno koye hoore nde ummi ɗum waɗi goppum inde nde e inde ɓamtare eyyi ko mais ko hollude ko leƴƴi ɗi fof goni hen ɗum addi mbaddumi hen wolof mbaddumi hen français woni liggeyel Sénégal ɗum noon so Allah jaaɓi komin hessitinoɓe carte uji ɗi ko ɓooyata e so Allah jaaɓi kadi komin yajnoɓe ɗum e Sénégal fof kala jiitiɗen hoore mum wawa sodde carte mum wawa jeeyede hen nokkuji ɗi fof ma ɗum waɗe no foti waɗirede ni par ce que min jiiɗi ko politique o tuugo e nafde yimɓeɓe o tuugo e nafde yimɓeɓe
ina wayno won pelle kewɗe ɗe cosmi taw pelle ɗe min dokkanɓe kalis kamɓe jeeyi eɓe piye eɓe ñamlo hen eɓe mbaɗa ɗumen tottuno kalisaji seeɗa hande kamɓe fof ɓe jaari e million ngaji par ce que neɗɗo wota rokkude ɗum ko ñaami hollu ɗum no holirta wota rokkude ɗum leygu hollu ɗum no holirta bon ɗum kadi ko ɗum woni mujiba dental ngal ko wiyete ɓamtade liggeyel sénégal kala ɗomin pewnditi mamin mbatt feere yimɓe daña kees tiima ɗum ne liggoro ɗum par ce que kala ko rewɓe dañi ma yaaha e galleji ɗi par ce que économie mo gonɗen o ko économie mo ngannduɗa ko taaba ɓuuri en heewde mbeɗa sikki noon sa ƴetti temedere yimɓe waɗoɓe taaba maɓe nguuɗi 90 donc ɓen poti ko renede wallede wona ɓe mbatte par force yoɓe naata économie réel o ala yoɓe ndene ɓe mballe ɓe guura hen ɓe gurda hen e endam mabɓe ɓe gurda hen e diine mabɓe ɓe gurda mabɓe e fina tawa mabɓe par ce que ɓamtade addi tan ko wiide yo taw ko mbaɗaten ko foof ina tuugui e fina tawa men tawi no tuugui e diine men Allah suuren e Allah renen Allah rokku men horde e jaam natiren bisimillahi rahmani rahim jaldiren alhamdulillahi rabbil alamin ɓooyata so mbiɗa wuuɗi mbeɗa selli ma yimbam walla min mamin mbaɗ tourné ji mawɗi pour justement ɓeydade hollirde holko woni yiyande men yiyande nde wona yomin dañ hunde ala yiyande nde ko yo yimɓe dañ hunde yo mbat ko moƴƴata e mumen daña hunde yiyande nde ko politicien ɗi yo mbattu haqqillaji mumen yimɓe mbaɗanaɓe ko jiiɗi ko Allah jarama on jarama oɗon cuuro yo Allah suuren rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wandiraɓe fedde yiɗɓe golle Ali Sow en calmini rendogo foof en kofni rendogo foof en jetti rendogo foof woni o yeeso minen ko Ifra Sow kan Amadou Diallo e Diallo Amadou Deme yewite muɗum en beltinima ɗum no fewi no fewi machallah banggal politique en ko haali ko hen machallah en beltini ɗum no fewi dararade jagirande président Macky Sall kan Amadou Diallo jarama machallah e wonde on en ɓooyi nande ɗum ɓooye politique guila 74 e walla 75 sa jonina politique wadde o ɓooyi politique ne guilade jamanu Senghor ha jamanu Abdou Diouf ha jamanu Abdoulaye hande jamanu Macky Sall wadde o jarama hofnama no fewi yiide mum politique sénégalais Diallo Amadou Deme weltinama e émission o hemo raɓɓiɗe seeɗa tan wonde on évité baɗon Diallo kan Amadou Diallo en fonno joogo temps hande kay an c'est Paris ene waɗi heewɓe keɗotonoɓe yiɗnoɓe ɗum pose de question kono noon ellen o yaahi kono noon weltinama tan o hofnama no fewi machallah yiide mum politique président Macky Sall yiide mum e nder Sénégal o jarama no fewi Diallo Amadou Deme Allah weltinama machallah ka moƴƴo o jarama bon ina wayno Ifra a jarama mais ko namdiɗami ko fof mi jaabima ɗum dow ya lirtu audioji gonɗi dow namde ɗe fof mi jabtima ɗum tonete anne Abbas a jarama no fewi mbawmi hen ɓeydude tan ko émission o mi fuɗɗima ɗum gila 17h14 woni 5h14 ha joni donc ɓuuri 2 heures de temps ɗum noon hunde fof dottete kadi quoi mais mbiyatmi tan ko wonande caɗele gonɗe ɗe e guure ɗe so on dañiɗi on bindat battaki ha leera nawnon ɗum sous préfet walla préfet taw ko président foti ɗum jeyde so yettima e makko tan bon uddu suudu fotani waddude jiilotoɗo ɗo waali e jiilotoɗo mbo waalti eyyi ɗum noon oɗo temps kala caɗele dañɗon binde ɗum ɓe ndewre ɗum e sous préfet ɗi walla préfet ɗi walla gouverneur uji ɗi saabu wonkoɓe dokka doole no fewi joni ɗum tan mbasotoɓe moon Allah suuren Allah renen bon le futuro yoni ne juule et puis ha gongol par ce que winomi ko 1 heure de temps après yimɓe question 1 heure de temps mais presque en mbaɗi 2 heures en puɗɗima tampude lawol haɗani e gotol Allah jarama on jarama te ko kalton ko wonɓe nder ne mbawi ɗum jabade Allah jarama on jarama eyyi jaam hiire men bandiraɓe fedde yiɗɓe Aliou Sow caggal yettude Allah ko julde annabi Badji Abdoulaye aminata koddande baɓe en jetti Allah jiiɗo waɗa baɗo laatomo arsugaji e pittali goni e tamande mum o konko jiiɗo waɗa baɗo laato elle Allah yamiri président Amadou Kane Diallo waɗama invité e fedde yiɗɓe Aliou Sow ndaw ko hani
emin jetta Allah kadi emin jetta moɗon nde tawno Allah walli on gona haasideji kadi nde tawno neɗɗo feccata ɗum hoɗum kono so iblis feccima feere ala ɓamat nde tawno amin jogui seeɗa momin mbawi settade e président Amadou Kane Diallo par ce que ko neɗɗo jiɗɗo yimɓe kadi ko neɗɗo kadi tellikiniɗo neɗɗo foof omo wawi wondude e mum nde tawno Amadou Kane Diallo ko gorko pullo so tawi fulɓe mbayino makko tan machallah min jaaru yeeso fulɓe foof so tawi mbanan makko ni par ce que mo ganduɗa hoorema neɗɗo mo ganduɗa Allah rokki ɗum darajaji aduna foof kono sa ari e galle mum a tawata ɗon gartogol nde garɗa foof ko noon natirta kadi jalta waddino eɗen jetta Allah kadi eɗen jettamo eɗen ñaago kadi ɓiɓɓe fulɓe foof yo mbayno wayni guddita galleji mumen kadi uddita téléphone aji mumen ɗi nde nodda foof tawonono ɗum noon Alaji Amadou Kane Diallo yo Allah sellin doole. Assalamu aleykum hedde yiɗɓe Ali Sow mi salmini fof mi juurima fof min mbiyetemi ko Thillo Gueye conseillére municipal e commune Boguéde village kadi membre fondatrice mouvement ɓamtare mo Amadou Kane Diallo ardi o ko yettude dendagal mo numéro mum wondoyti e plateforme o e salminde ɗum e juurade ɗum e ñagade duwaw e neldude duwaw en calmini aussi Diallo Amadou wonani amen weltare e président amen leader amen waɗede invité ɗo e plateforme o ko weltare tan jaafoɗon kam nde ko téléphone o sonno e yidde wiide tan ko ɗum woni ko cohluɗen hannde cohluɗen ko hutorade gande maɓɓe kamɓe anduɓe no leydi ndi yarata ni cohluɗen kadi ko probléme uji men degle cohluɗen koko nawata men yeeso te machallah ni no waɗi ni sonno yimɓeɓe foof ko ni mbaɗanno en tampata par ce que yimɓe kam il faut ganda ko mbaɗi ko waɗa e ko manki e ko foti ɓeydede vraiment ɗum ɗo kam wonani men weltare no feewi kadi gandal dañama hen no feewi kadi an Diallo Amadou min beltanimama no feewi te aussi pose ɓe question ngaji men soɓe beelama ɓe continue par ce que kankam so heeɗima tan inchallah mo addu hen ko andi ko mo artira ɗum e dingaral ngal e ko Elimane Gamaji haali ko kam ɗum kam mi sikku yimɓe foof no gandirimbo ɗum wonde mo gendiyanke e yiddemo pulagu e yiddemo leñol makko ɗum kam yimɓe fof ko ɗum gandirimbo e kala kadi neɗɗo hay soko téléphone makko numéro goto o jogui sa noddimo sa heɓanimo a woppinimo message so liiri message o jabtotomo te hande ko ɗum tan woni ko cohluɗen neɗɗo wawa waɗande neɗɗo ko ala mais sa tini neɗɗo o tan andi a tini ɗum tan ko ɗum woni ko waɗi ko fayida te ɗum foof Allah hokki men chance aɗume makko en ñagontombo Allah tan judde balɗe e battane moƴƴe kadi gurdene makko ko juuti par ce que ko mofti ko yimɓeɓe no cohli ɗum te nde gaddoyi ɗum foof no tawa ɗum ɗon machallah yo Allah hokku en hirde e dow jaam so tawi wonko woñe haala ka gandon koye kalɗo kono wonano anni o Allah jarama on jarama Djiby Sow a jarama mi weltima e réponse ma o wallahi noon koye panel kalanmi de par ce que audio kam no wawi nawede partout mais min mi hulani ɗum te kadi kala ganduɗo mbo ne andirimo ɗum wasata taw wonɓe panel o anduɓe mbo te mi sikku tan numéro oɗo gonɗo e panel o min mi yiranimo numéro goɗɗo mo wona oɗo te kala nde nodduɗamo soni o ƴettat so tawi a tawi omo waɗi occupé par ce que responsable poɗɗoɗo makko kam wona tout le temps nodda ɗum keɓa ɗum mais sa woppi hen message a wimbo ko min kaari so udditi téléphone makko o liiri o jabtotomo walla o nodduma téléphone ɗum kam ko kala ganduɗo mbo no andirimo ɗum quel que soit alpha kala nde nodduɗamo a heɓanimo sa woppinimo téléphone ma so liiri sa woppinimo message du moins so liirimo o jabtomo galle makko galleji makko ɗiɗi ɗi kadi kala hen to jaaɗa min ko gandumi ko Kane Diallo mi yiyani waɗi garde corps e damal galle muɗum sa ari galle makko a natat ɗiɗi ɗi foof ɗo garɗa hen foof a natat te sa naati ma bismi ma namne kanko cohluɗa so omon ɗon ma yimo jewti don ittodiron kumpa jaaha lawol min de ko ɗum gandirmomo ko ɗum gandirmomo ko ɗum jiime makko aussi par ce que neɗɗo hay goto wawa rokkude neɗɗo ko ala mais so yimɓe tinima tan tin ɗumen
so yimɓe tinima tan tin ɗumen ko ɗum tan woni hen ko waɗi solo mais haala ma waɗi fayida machallah jaafoɗon noon ko aɗa andi tan so neɗɗo woni leader ma kadi aɗa wadda mum politique duuɓi poɗɗi ni kala ko dañɗa e politique ko kañum hokkuma ɗum sa so tawi waɗama invité e plateforme ene yooɗi gara cettoɗa hen e muɗum ko ganduɗa ko e muɗum vraiment ko neɗɗo moƴƴo ko kala mbo wondi omo yiiɗi wona kala mbo wondi omo yiiɗi firta kala mbo wondi omo yiiɗi kala ko jiiliɗa e politique o taw Allah no hokkuma ɗum ɗum ɗon noon minen kam min mbiyat tan ko yo duuso ɓooye kadi Allah hokkumo juddi balɗe e battane moƴƴe hokka men ɗum enen fof machallah kadi no miɗen namno kadi Kane Diallo manam politique o hono jiiruɗamo ko ni coowayi hewde ɗo émotaji ɗi bannoɓen ɗeɗo balɗe kay hono jiiruɗa situation o ɗo kay kadi no APR ɗe balɗe nin mbaɗade mobilisé meeting ngaji joni on situation hono jiiruɗa ko c'est normal par rapport au pandémie gonɗo ɗo c'est normal ɓe mbaɗa mobilisé walla hol manam holno jiiruɗa ɗum ɗon dal kadi hono jiiruɗa ɗum ɗon tawi kadi ne président Macky Sall so wini hannde o namno troisiéme mandat mbelima mbo jaggiran walla ala. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh yiɗɓe Ali Sow min calmini fof min juurima min mani min manti min ñaaguima duwaw min ɗaɓɓi yafuya nde tawno koye kikiɗe he min keeɓi nannede e nder dinguinal par le biais du président El Hadji Amadou Kane Diallo lamɗo gonga e gongal lamɗo mo oyani yaadiɓe mum vraiment min beltanima min mbima Seydi Diallo invité du jour vraiment kadi min beltima hen vraiment min nani haalama barka fayida e gueɗe ma juɓɓuɗe kanturiɗe ɗe gowɗa wadde e sa haali kadi ne heeɗe nde tawno kalata ko ene naati noppi eyyi gorko mo Dembe Thio Ibbe Gelloje yerimama yerake e debelle mal Mamadou Yeromal salmini moon juurima moɗon. Ok, assalamu alaikum feddiɓe Ali Sow on mbaɗama ziar on beltanama onon fof Diallo Amadou weltanama aussi ɗum kawamen oɗo woni Kane Diallo a weltanama comme neno Baba Wassale rek ɓooyi nanede vraiment a weltanama trop émission ma weeli franchement ok waaw ok mi yewtima ardal leñe en mbawi rek Kane Diallo weltanama no fewi no fewi nden noon miɗo wiya rek onon ɓeɓɓate président mbiɗo wiya rek président Macky Sall en andi hay mais en foti ande kam mi wiyani noon mi haalani noon pour wadde affaire divisé Sénégal mais fulɓe guri fulɓe mbiɗa wawi 99% virgule he fof gonti ko Macky Sall bon ayi Sénégal hannde hay sa woni ɓi pullo hay sa wondani Macky ɓe mbiyanma ko Macky gonɗa force voilà hay min ɗo ɗo gonmi ɗum woni ɗo bon nden noon président Macky Sall franchement parle mi wiyani waɗani ko mais poti ɓesde effort a guure men fulɓe ɗe walla Sénégal fof mais particulièrement guure fulɓe ɗe par ce que heeɓe fof ɓe gondi ko président Macky Sall guila 2012 ha hannde voilà nden noon plus moyen ɓe poti ko yiide koye mumen quoi par ce que aɗa nani foti tampi en naggam ɗum fotani wonde quoi min pour min voilà on jarama on weltanama trop voilà merci. e jaam hiire men bandiraɓe fedde yiɗɓe Aliou Sow caggal yettude Allah ko julde annabi Badji Abdoulaye aminata koddande baɓe en jetti Allah jiiɗo waɗa baɗo laatomo arsugaji e pittali goni e tamande mum o konko jiiɗo waɗa baɗo laato elle Allah yamiri président Amadou Kane Diallo waɗama invité e fedde yiɗɓe Aliou Sow ndaw ko hani min jetta Allah kadi min jetta moɗon nde tawno Allah walli on gona hasideji kadi nde tawno neɗɗo feccata ɗum hoore mum kono so Iblis feccima feere ala ɓamat nde tawno amin jogui seeɗa momin mbawi settade e président Amadou Kane Diallo par ce que ko neɗɗo jiɗɗo yimɓe kadi ko neɗɗo kadi tellekiniɗo neɗɗo foof omo wawi wondude e mum nde tawno Amadou Kane Diallo ko gorko pullo so tawi fulɓe mbayino makko tan machallah min jaaru yeeso fulɓe foof so tawi mbanan makko ni par ce que mo ganduɗa hoorema neɗɗo mo ganduɗa Allah rokki ɗum darajaji aduna foof kono sa ari e galle mum a tawata ɗon garta goɗo nde garɗa foof ko noon natirta kadi jalta waddino eɗen jetta Allah kadi eɗen jettamo eɗen ñaago kadi ɓiɓɓe fulɓe foof yo mbayno wayni guddita galleji mumen kadi uddita téléphone aji mumen ɗi nde nodda foof taw nono ɗum noon Alhaji Amadou Kane Diallo yo Allah sellin dole. Assalamu aleykum rahmatullah fedde ɓe gol Ali Sow min calmino fof min juuro min mi calmino surtout
ɓe tawame damale waɓe hen ɓewa koreji kan diallo ɓi wami témoin kayma Ibrahima Niakhal kayma Djibi Abba Sow toutes les personnes vraiment deɓe he halatuji man foof mimon salmina min calmina aussi présentateur Amadou Demba Diallo min calminemo mais mention spéciale à notre cher invité monsieur Kane yettonde ici doy waar rek mais en tout cas c'est un plaisir et c'est un grand honneur ici vraiment dan dema fedde d'amener c'est un plaisir en tout cas min personnellement min gandam xeyna min mais peut-être mi am gandini à politique wala bon affaire publique quoi mi gandi publiquement voilà ɗum tan mi ɗum gandi et puis machallah holde on comme nena o batnde naati que tu es humble que tu es accessible mais souvent ɗum mbaɗami reproche souvent nos hommes politiques quoi sinon même notre leader donc neɗɗo kam si ɗum yiɗi wallu ni woni neɗɗo ma il faut waɗama accès quoi je pense que ɗum c'est important donc kan cursus o kayma vie professionnelle foof min keɗima ɗum puis machallah yo Allah yawa ɓesɗo Allah fanaye et puis ɓuron continue dañen ɗon liste ndi ɓuron continue dañen ɗon leñol c'est un plaisir en tout cas on est content idée ji mara foof machallah merci encore une fois et mbaso ɗum wayno pour min tous nos hommes politiques et toutes les personnalités je pense que pour dañ ces opportunités ɓe mbaɗa échange yimɓe gandra men pour min vraiment c'est bénéfique pour tout le monde on jarama on foof merci encore une fois Amadou en fait min jaggono seeɗa mais min personnellement monsieur Amadou Kane Diallo min ɗum jinno pour certaines questions par rapport engagement politique par rapport à sa vie professionnelle. Vraiment, on avait beaucoup de questions à lui poser. Mais peut-être quoi, sincèrement. En tout cas, on va aborder, mais il y a que sœur Moudou, présentation aussi, pour moi, c'est une occasion, c'est une opportunité à prendre pour essayer vraiment de discuter avec tout le monde et d'élargir notre réseau quoi. Nous sommes fait comme nous Diallo bi hende Woulogo henge au nord henge Dakar et henge au sud il y a beaucoup de personnes. Assalamu alaikum sabbi ibadi so dan hira man dan hira wadon tambe on selli on salminama de kugal bokken deb e dedde Amadou Diallo Seydou Diallo an togorma Kane Diallo Seydou Diallo ɗum ɓooyi nande Kane Diallo de wara ko hannde Allah hoddiri min mbiyimo kam haysino koye WhatsApp emin mbiyimo yewtere moon kay kam waɗi fayida normal haɗa lawol kay no moƴƴi kay moƴƴi he namde juɗɗi kanko jawoto on ene kadi namde juɗɗi wonno ko gandum ɗum kanko heedi hen waɗa lowo celɗe waɗa no waɗan men jaam e kadi ko haale président Macky Sall ko minen fof kam ko caggal Allah caggal ko min goni eyi Allah waɗan men jaam waɗa jaam Ousmane Sow salmini on feewi no feewi te nane yinno nadde na waɗa jogino fof joni Allah hoddiri Ok, panel men panel Alice Sow, on yedɓe Alice Sow wala Thilo Gueye a weltanama aussi vraiment témoignage ma o mbaɗɗa ene man gamaji a weltanama trop min de kalɗa ko waɗe trasa trop surtout ko mbiɗa ko sari galle makko o natat walla sa heeɓi nodde a téléphone a heɓat aɗa andi enen comme nino Saydou wi enen autorité men koɓe ani woni probléme men ko way koɓe aɗa pousse auto quoi auto waɗi guiro aɗa pousse auto quoi somo départ tan hema kam mboyeji an kam a pari ɗon keddoɗa en fait c'est dommage quoi parce que kala mo ganduɗa ene yillo poste walla ene yillo heeɓi tan pari quoi eyyi handi dal ina hay wawi waɗa sens numéro mum quoi en fait haydara watta quoi ɗum woni probléme o ɗum woni félevo quoi baɗɗo probléme o e autorité men ɓe wonɓe ɗon quoi c'est dommage vraiment
neno o haalde joni Thillo Gueye vraiment Diallo walla Kane Diallo franchement weltanama trop tawi noon waɗata vraiment weltanama voilà merci